eɗen ngoni ɗo e Njum e galle musidɗo meɗen hono Habibou meɗen jeeyaɗo e nder men hono Mayram Hamidou Ba e dow inde fedde jangguinoɓe Pular falde Podor haalata ɗo ko koolaɗo kuuɓal o hono ɗa haali ene jeeya to mairie eyyi fedde nde kayre nde sosa koye 2017 jeeyi sababu cosgol fedde nde noon ko ganduɗa ene hono caɗele godaɗe hande e nder Sénégal ɗe to banggue janggugol Pular ngol eyyi eɗen jogui musidɓe men noon ma gartu hen eyyi hono ceerno Moussa walla wondude ceerno Abou Wat maɓe gartu hen ɓe kaala hen eyyi ɓe ɓuuray hen yajnade ko ɗum kam jeeyi sababu mum caɗele ganduɗa ene gonaɗe ɗe to banggue ganduɗa ene hande Pular o no jangguirteni eno jangguinirteni eyyi to banggue tubakiri ndi eyyi ene wayno ganduɗa ene fedde nde kayitaji ɗi keeɓa koye 2023 nden hankkadi lawɗina wonde fedde nde heeɓi ganduɗa ene kayitaji jibinande nde selli adi ardanede ko Hawa Ba ene wayno noon ɗo ɗo gonɗen noon wona kanko woni président o ene wayno ene o ittama e 2023 o kadi hande amin jaaray ganduɗa ene e 136 membres eyyi ko ɗum noon kadi koye e nder nogas e ɗiɗi commune gonɗi e nder département Podor eyyi ene seeɗi noon wuuro ngo hay neɗɗo goto ala hen kala wuuro kam won neɗɗo goto woni hen ene waɗi noon guure noon kam ɗe garani taw eyyi nani fedde nde kono cuwa noritade eyyi objectif o ko wadde feere ganduɗa ene ha dendagal jangguinoɓe Pular wonɓe e nder ganduɗa ene département Podor ɓe mbawa kamɓe foof wonde neɗɗo goto ɓe mbawa wondude ɓe mbawa ganduɗa ene jotodirde ɓe mbawa gollodade ɓe mbawa rendude tawde woni enen mbiɗen ko enen ndendi gollal ngal mbaɗaten tawa enen fof eɗen mbawa annodirde eɗen mbawa ganduɗa ene jokkodirde eyyi nde wonno noon laamu ngu wonko heblani to banggue ganduɗa nde jangguingol ko fewte affaire ɗemɗe guendiji e nder leydi ndi kadi tawa enen ene mbawa ganduɗa rendude gonen neɗɗo goto jaaden hen mbasen ɗawede ko gonɗen e dow mbasen ɗawede ganduɗa gueɗal meɗen jonde hande jeeyi sababu mum ganduɗa ko baatu kuptodingu eyyi wonno min mbayri wadde baatu guila le 28 deuxième mois e hitande nde gonɗen nde min mbayri wadde bato wadde sakkirno wadde ko mairie eyyi ko amin mbiyanno tan noon amin cabbo ha ɓooya hawre ganduɗa ene aɗa andi golleji yimɓe ɗi wonno ko ɓuuri hen hewde kadi golloto koye golleji koye mumen ko wonde remoɓe ɗum ɗon ne waɗi caɗele seeɗa min mbiya min puusa ha ari ha ñalawma hande o eyyi sababu baatu ngu kadi ɓeydi ɗum ko ƴewde ganduɗa ne toɓɓe eyyi toɓɓe ɗe ko ni sifori goho amin mbaɗa hen cimtol ganduɗa ne baatu jawtuɗo o e koye ɗum ɗo ko hesɗi e nder ummade nden faade joni taw wona won joguiɓe kabaruji ene gaddani deuxiéme e humpito deuxiéme point o koko yowiti e ganduɗa en e perspective woni kuccam eyyi ɗum min pewata e troisiéme point o min kalata hen ko ganduɗa en piiye quatriéme point o ko cariɗo e nder kuccam hen noon amin jiiɗi heblanade ko wiyete yontere ɗemɗe guendiji e mois de septembre inchallahu rabbi amin jiiɗi heblanade ɗum quoi yontere ɗemɗe guendiji noon minen min kewi wadde ko uddugol tawa ne heddi hedde balɗe tati en walla nayyi en nden min kewi wadde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah julde nelal sallallahu alayhi wa sallam ko no mbiɗa ni mbiyeten ko Abou Wat jeeyami ko Guiya kaadi foof ko artude tan e namdal ma nanni ngal namninɗa ngal woni sababu cosgol fedde nde mbeɗa sikki ceerno ɗa haali woni dewnoɗo o wonko haali hen o yajnima e dendagal namde ma en jettima no fewi ko artude tan e namdal ma gadi ngal wiide holko jeeyi sababu cosɗen fedde ko yettude Allah noon no fewi sababu o umri koye ceerno men ceerno Moussa Tall eɗen jettamo no fewi saabu eɗen gandi kala ko dañaɗo koye makko kanko ceerno Moussa Tall wondemo nde karante yiddemo nde ɗemgal ngal yiddemo nde kadi kala ko dañi e banggue gandal rendude men ko ɗum jeeyi sababu o wi wawata wonde so wona mbaɗen feere ƴeewen holno mbatten ha mbawen rentude ƴeewen e seeɗa e gandal ngal o jogui ngal o wallita men hen woni kanko foof e wonde Ndar omo waɗano toon formation ngaji
o wi noon e nder département de Podor yen mbaɗ feere enen dillen o arga waɗa men formation ko fewte curriculum o woni curriculum sa ƴeewi ha nder ko ɗowirde nde ganduɗa hande enseignant ji jangguinoɓe français woni jangguinoɓe tubankiri ko nden deftere ndewi joni noon enen jangguinoɓe pular goto men foof ina joguino programme mo woni programme oɗon ko so ari hankkadi ke oɗon programme jahata curriculum noon ko ɗowirde nde ganduɗa ko état ko laamu ngu ko hen tugunto jangde tubankiri ndi ko hen tuguna jangde pular noon e jangde wolof e jangde ɗemɗe gendiji ɗe fof presque hankkadi ne foti kañumen ne nattinede hen ɗum waɗi noon curriculum o no waɗa e pular o ara noon o hebla men e karallagal ngal ɗon e pédagogie oɗon to banggue curriculum o wi noon yen mbaɗ feere mbaɗen comme no fedde ni walla ƴeewen rentude o ara waɗa men formation e ɗon ɗon Allah waɗi noon ndo widde nde noon en erimo dendagal kala jangguinowo mo teskiɗen mo ganduɗen wonde pour eɗen jiiɗi wadde formation oɗon Allah waɗi en mbaɗi formation oɗon no wini Guiya Allah waɗi en dañi hen hedde nogas en jiiɗiɗo mawol taw nogas en jeetata waɗɓe formation oɗon no formation waɗande wattaki gongol lawol no wattande noon musidɓe noon gaddi miijo wawata wonde alay saago mbaɗen feere mbaɗen fedde caggal ko waw mbaɗa mbanna hoorema jeyɗa e formation o sen mbaɗi fedde wasata ma ɓuuro fewde kadi kala ko cohluɗen taw eɗen mbawa huccide laamu ngu haaldude mum kadi gandinen koye men mbaɗen ɓe présentation e wonde no wini wonde jangguingol ngol nden a yiyat jangde nde adde e école aji ɗi taw tatta ɗum ko jangguinoɓe français taw alors que aɗa woni guiyanaji walla aɗa woni jumnaji jaaha mbiyaɗa ya ñanga jangguine tan wolof taw a jeeyani ko jangguinta ko wadde noon ne jogui jeyɓe ɗum tawde ne jogui jeyɓe ɗum yo jeyɓeɓe totte yo jeyɓeɓe totte Allah waɗi noon ko ɗum jeeyi sababu mataw mbiɗen yen mbaɗ feere sen dañi gandal ngal ɗon ha en gasni kolliren laamu ngu wonde ko enen jeeyi nde ɗon jangde woni bilan ko batteɗo ɗon jangde ɓe mbaɗata nde ɗon ko wadde feere tottiɗo ɗum pulariyankoɓe ina mbawi ɗum wolofyankoɓe ina mbawi ɗum hasaniya ene ko nande goto foof ina jogui ɗemgal ngal ganduɗa sa tottama ɗum aɗa wawi jangguinde ɗum jeeyi sababu fedde nde sosa fedde nde noon ko sosa ko e joni ko mawɗum machallah eɗen jetta ali mo ganduɗa Ali Ba ko kanko amin mbaɗi fedde WhatsApp ko kanko udditi fedde nde kanko udditi fedde WhatsApp nde ha hande en tolnima temedere quelque no wini kanko ɗaha eyyi banggue taɓanɗe ɗe min mbaɗino taɓanɗe wotere nde ganduɗa ndomin cikki amin pour wadde réussir taɓanɗe nde wonno ko min mbaɗi ɗo yontere ɗemɗe guendiji woni uddugol min teddinir ɗum Cheikh Oumar Anne en tant que ministre joguinoɗo jangde l'éducation min jaggi yakar so ari momin mbawa hankkadi dañde damal nomin kaldire makko pour o anda vraiment fedde nde sosama kadi goƴoji mum ko wawde nattinede waɗede intégré Allah waɗi ɗum kadi waɗi échec eyyi ha ɗo joni no wini koye koyɗe holno min mbaɗata ha ɗum dañe sababu wonde anani o wi joni amin jogui yontere nde ganduɗa heblantede e nder toɓɓe ɗo haala ɗe foof de e nde ɗon yontere uddugol ngol ɗon biyetegol ngol ɗon woni anni amen ko teddinirde ɗum ministre de l'éducation joguiɗo jangde ko on min jiiɗi teddinirde eyyi mbiyerɗen ko Moussa Tall jeeɗen tigui rigui ko kaskas kono hande Allah yiiɗen gonɗen ko Ndar ken hebloɓe to fannu ɗemɗe guendiji ko hen dillaten eyyi fandare nde ko arde tawtorede ko yowiti e pottal ɓe ganduɗa hoorema ko jangguinoɓe Pular falde Podor eɓe jogui fedde nde ganduɗa hoorema henne ko ɗum daari par lebitare fof e kewi wadde assemblée mabɓe général donc Allah yiiɗi hande tawtorede gadɗen pottal e kadi wosdire mabɓe miijoji e humpideɓe kadi hande oɗo saaha henne gueɗe ɗe ko yeyete to fannu ɗemɗe guendiji tawde kamɓene ko ɗum ɓe ɓuuri tigui rigui abbiraden tigui no hantinen eyyi en keeɓi humpideɓe hande oɗo saaha henne ko mbiɗen ni laamu ngu ina jogori wadde mission muɗum tuggui ñande 12 lewru août ha ñande nogas jiiɗiɗi ɗum ko région ngaji fof toɗɗi te toɗɗi kadi ko yowti e jangde ɗemɗe guendiji ma ɓeɓe ganduɗa hoorema jangde ɗemɗe jangguinoɓe ɗemɗe guendiji ma kawre jewtide gosdire miijoji laamu ngu ne wonno hande oɗo ko keesu
yidde men ko enen ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko dilloɓe en ɓe mbawa andude holko woni hujjaji meɗen janggo jaam ɓe mbawa yoltande en tigui hande nde e ɗum saabinoɗen beddi erago e dendagal ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko dilloɓe ɗum ɗon diwanuji foof kono ɓuuri wojjani kam ko diwan mo Ndar ha tegnode Falde Podor janggo jaam so ɗum yontoyi dendagal ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko dilloɓe eɓɓoje goɗɗo ɗe kañum komin tawtere mbawa kadi haalde kadi holko woni caɗele men hande oɗo saaha holko woni goƴaji men e holko woni yidde men hande oɗo saaha hol fodde nde yimɓeɓe kadi hande oɗo saaha pottote tigui rigui no haldiri ɓurti hen kadi ha joni to fannu eɓɓoje hebloji eɓe kewno ñagade ɗum ko mbiyeten 3FPT ko donc ɗum ne kadi ko yinnode hesɗitinde kala ko yewti hande oɗo saaha ne ɗiɗon hebloji e wattude ɗaɓɓade majje caggal kadi nde laamu ganduɗa hoorema ko ɓennugu yeehi woɗɓe gaari hesle mbawen hande oɗo saaha hesɗidinde ɗum e nder commune aji ɗi ganduɗa hoorema fedde nde ina jogui ɗum ɓe mbawa heblede hen guila e pewnugol cabune en pewnugol lacceje en baylugol ɓiɓe leɗɗe en e ko nandi hen ɗum ɗo hande ɗo saaha kadi ko goƴa tigui rigui no hantini ni wonande dendagal ɓe ɓe ganduɗa hoorema henne ko jangguino fedde e Pular jangguinoɓe ɗemɗe guendiji ɗo henne nder Falde Podor rutti kadi eɗen gandi paaɗen hande oɗo saaha ko yontere ɗemɗe guendiji no fedde nde adonno wadde hitande kala so uddugol ɗemɗe guendiji yonti ɓe mbaɗa e nder yontere nde hebloji mabɓe to fanno Pular ɓe mbaɗa kadi uddugol mabɓe ɓe mbaɗino ɗum ha law ɓe mbaɗino ɗum jum hikka noon gosdiral miijoji rokkiri yimɓeɓe inchallah rabbi kamɓe koye mabɓe golɗo ɓe cuuɓi ko dona sareji so hawre wedde Allah ɗum noon kadi mbiɗen yen keblon ɗum guila joni ko mois de septembre ni kono ko moƴƴi hilfaɓe keeɓa guila joni ganda wonde fedde jangguinoɓe Pular wonde Falde Podor ina anni wadde uddugol yontere ɗemɗe guendiji e nder Falde Podor kono kadi suuɓi no mbiɗen ni hande oɗo saaha nde ko dona sareji dendagal hilfaɓe wonɓe ɗo ɓe ardiɓe mairie ji conseil départementaux ji inspection d' académie e ɓe ɓe ganduɗa hono notable uji gonɗi e nokkuji fof kañumen koye mbawa hande oɗo saaha tinnen beele ne ballata kadi hande oɗo saaha ndeɗo fedde gam yoltude hujjaji ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko jangguinoɓe ɗemɗe guendiji no mbiɗen ni mbaɗen hebloji ɗon kadi yewti hande oɗo saaha koye ɓeydude karalla mabɓe gal mabɓe to fanno celluka to fanno histoto ko inchallah ɓe mbaɗ hen rutti noon kadi ɓe mbawa uddugol kadi ɗemɗe guendiji e saago mabɓe noon ko jagorɗe laamu kalfinagal jangde e kañum ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko directeur de daylen kañum koye wawa hande oɗo saaha tawtere ngal ɗo puttal ɗum wonno mbiɗen hande enen koye men tawde ko ɗum ɗon daɗɗete aɗa saagui en mbawen hande oɗo saaha no wossodirde mabɓe miijoji pewjidede mabɓe janggo jaam hande oɗo saaha ni yimɓeɓe puɗɗo golle guila joni ɗon e septembre inchallah rabbi taw foof hande oɗo saaha heeɓitama tigui no hantini cara no mbiɗa ni ko ɗum kam ko ɗum goƴa men e ndeɓe mbiɗo henne ɓe nanɗuɓe ɗe duuɗe less less ɗe français min poɓɓi min kuljini min belti kono noon dekere min tawi ko jangguinoɓe ɗemɗe guendiji ɗe ko joñaɓe ko hutortoɓe français ɓe ɗuminen joni noon ɓe gaddi hande programme mo mbiyata MOEPS wone kañum ko nde inchallah rabbi ko lewru octobre fuɗɗoto kono noon na waɗi kala nokku kala diwan won école aji ɗiɓe cuuɓi e ɗe somi ƴeewi Ndar kam ko ɗum ɓuuri laaɓede ko leegal meɗen ɓe cuuɓi e noɓe gaddiri jaɓɓal ngal ni eɗen ɗamini jogui ɗama hande oɗo sahani ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko dillannoɓe ɗemɗe guendiji kañumen koye ma jii hen koye men ko ɗum jiɗɗen noon ɗum lawɗa e nder leydi Sénégal foof e nder département ji foof dennagal ɓe ganduɗa hoorema ko jangguinoɓe ɗemɗe guendiji ko kañumen jii ko kañumen mbawi ko kañumen kattani te so tottama ko jencudidi hen ɓuurata hande oɗo saaha ɗum saabi mbiɗen ko enen koye meɗen yo en waw hande oɗo saaha ene jeeyaɗe hen mbadden e mabɓe junggo e fandu tawa laamu kañum hoore mum no jagguiri maître uji arabe ni ko noon jagguirta ɓe ko ganduɗa hoorema henne ko maître Pular o maître wolof o maître anglais o walla ni mbiyen maître séréer o sibi ɗum kala mabɓe jangguinɗo hande oɗo saaha so waktu ma yonti tan naata jangguina sa paari goppa enseignant o jokka e jangde muɗum ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa hoto tawde kadi moyes o wiyatma ko guila sa fuɗɗo guila 6e walla CI ha hande CM2 tawa kadi koye ɗemgal ngal jangata wadde ko fodde ko karalla gooɗo ɗum ganduɗo ɗum tabide ɗum kañum hoore mum wawa tottede ɗum noon hande oɗo saaha yimɓe mbawata duttade ɗum koye ɓe ɓe ganduɗa hoorema ko jangguinoɓe ɗemɗe guendiji eɗen jogui hen yakar noon eɗen paadi eɗen puttini guite meɗen so ɗum yonti ƴeewno ɗum jogori wadde kono kam eɗen jogui hen ɗamma mawɗo ceerno mawɗo e min cuwa yinde ministre o kono noon no mbiɗen ni sete mo ganduɗa hoorema moɓe cuuɓi baɗo jillu e nder leydi Sénégal du 12 au 27 août o inchallah rabbi ɗon yimɓeɓe mbawata woytade hujjaji mumen inchallah rabbi kamɓe koye mabɓe mbawa tonggode ngol ɗon tonggol kala koɓe jogori sinude e nder yontere ɗemɗe guendiji woni 18 au 14 septembre inchallah rabbi kala ko wawi hen mawde eɗen jogui noon ɗamma tawde ɓe jaaɓi ɓe mbi kadi so on sete ari kadi koye haaldata koye jangguinoɓe ɗemɗe guendiji eɗen jogui ɗamma nde wonno meeɗa dañede wawani dañede ɗum noon so tawi ɓe batti haalde yimɓe eɗen jogui ɗamma mawɗo ceerno mawɗo weddade erago e dendagal département Podor o foof mum kala ɗo jangguino Pular wonno gonnoɗo hen ɓoyɗo hen jejjiɗo cif bonna hande oɗo saaha ne darade signal kam foof yoɓe gar ɓe naata e ndeɗo fedde mbadden junggo e fandu ko nen mbawaɗen hande o saaha yoltude hujjaji men so wona ɗum sen ceridima tan ko tampere wonata tawde hande o saaha nana haale ɗemɗe guendiji ko hen gurnuɗen ko hen ganduɗen en jeeyi hen guila yardetade haydara alano ha hande oɗo saaha woodi ko ari wadde ko fodde hande oɗo saaha enen koye men jiyen hen koye meɗen wadde ko weddade erago e dendagal commune aji nogas ɗiɗi gonɗo ɗi foof kala ɗo jangguinowo wawi hen wonde yo jokkodire fedde ndeɗo hen kañum hoore mum nde wawa hande oɗo saaha jeyede beele ɗum mbiyeten ni ko doole mbawi gonga kono noon Allah saagel yimɓeɓe kañumen koye men mbawa hande oɗo saaha ne rendude ittane fodde ittane gueɗal janggo e jaam kala koɓe teeɗni mbawa heɓ ɗum kono so tawi yimɓeɓe caroni tan ala ko mbawi dañde e nder gurdam mumen